bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon hande ko ñalawma alhamis hawri ko 27 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habruji moɗon demgal Pulaar titre uji meɗen ɓurɗi mawnude ko toon de États-Unis puɗɗorɗen non ma jaton to New York ɗum wayno ko pottital candidat ji tati no yidde wonde maire toon to New York ene wayno ɓe poti hanki mayndutol koɓe ɓuuri hewde koɓe kaali hande toon to New York ene wayno ko yimɓe jeenayi au moins ene limta ko nangaɓe ɗum noon ko caggal nde immigration yani toon to nokku hewde africain jeeyata toon to New York. Habruji men international nawen toon to Sénégal avocat ji makko kanko ancien président Macky Sall fonnoɓe rendude pour haalande yimɓe gueɗe ɗe ganduɗa enen joguiti oɗo sadio ko fate laamu kesugol tongu e kaɗama rendude hôtelaji kewɗi e wiide mabɓe ɗum ɗo ko golle laamu ma en jaa toon to Burkina Faso e toon to Cameroun ko woteji hande résultat ji muɗum ɗum noon ko fayre e kumpo woni toon to Cameroun. Cakkitorden habruji meɗen ko jokkodire Tidiane Niang goto joɗiniɗen toon to Nouakchott rokken élément mo joginen fate coftal balɗe ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnude e oɗo journal mo mbaɗan toon hande alhamis nogas e tati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi. Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo radio Jowol Sare International. jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio Jowol International wonandi jogiiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji meɗen États-Unis puɗɗorɗen ko toon to New York ko siftindon tan hanki alarba hono kamɓe ɓeɗo tato candidat ji yiɓɓe kadi ardade walla wonde maire toon to New York ne waɗi pottin toon non ko kanko André Cuomo e kanko républicain biyeteɗo Curtis Sliwa e kanko kadi démocrate mo ƴefti hono kanko biyeteɗo Mamdani donc o ɓuuri tesirede hen ngal ɗo pottital hanki pottital mabɓe ɗiɗoɓal e pottital kadi cakkitingal ngal jogori waddude pour haade woteji baɗoji ñande 4 lewru novembre e wayno ko kanko Mamdani e kanko André Cuomo ɓuuri hen dugdude donc dukoji mabɓe ko gueɗe kewɗe gueɗe ɗe kewɗe kadi ko kanko Cuomo ko felata Mamdani ko ala ko humpito donc surtout yenn kadi laamade hono wuro ken wiye million ngaji jeetati nden woni hen ɗum ko hunde nde ganduɗa kanko Mamdani o joganade ɗum peeje donc ɓe payi hen kanko Mamdani kanko no jaabi wonde ne wayni ko addi hen haaluji ha ɓooyi wonde koyne wayni ko oɗo ko gorko nayejo garɗo ene sikki ne wulla yimɓe foof donc ala fof peeje ne waɗi ko yidde laamade donc ɓe ngari hen kadi ɓe mbi wonde surtout ene kanko André Cuomo nde o haali hen o wi wonde surtout ngoɗo wuro no wayni ko état bonni ɗum état New York no yennano ko gouverneur andu New York oɗo sa joni kañum bonni ɗum donc ɗum waɗi Mamdani jaabi wimo wonde so tawi a haali e wi ko état bonni wuro New York ngo donc ko an wonno état ko an arino oɗon état ɗon tan ko gonɗo joni gouverneur toon to New York o kañum wonno adjoint gouverneur makko kanko André Cuomo hadde makko démission donc ɓe caggal muɗum en wayno Mamdani fayati toon e gueɗe parɗo e surtout enne kanko André Cuomo ko wonno démission donc e wiide Mamdani yimɓe sappo e tato rewɓe nene ndema ko ɗum ɗon ko kañumen portuma plainte par ce que a waɗi ɗumen gueɗe ɗe moƴƴani donc ene wayno ko haali hen wi wonde ko o siftini won neɗɗo goto mo addi toon to débat to en pottital ngal ɗo hono kanko biyete Charles Bennett ɗum noon kadi kañum hoore mum ko kañum meɗin wonde hono conseiller ji makko walla gueɗe takkiɗe e laamu makko kanko Cuomo ene wayno ko kañum hoore mum jeeya portuɓen plainte donc o wi wonde hayso oɗon haalani sibabu nde oɗo sa joni won gueɗe gonɗe hakkude moɗon gonde tribunal ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa portade plainte guel hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko mi muɗo wawi haalde gueɗe ɗe ganduɗa nefniɗe ɗe mbaɗɗa ɓeeɗo rewɓe
caggal muɗum kamɓe tato ɓeɗo fof ɓe paati ko fate immigration donc ko siftin ɗon tan ñande nogas goo hono kamɓe immigration ɓe janini toon to New York ɗum noon kadi ene wayni ko on ma en gartoyo ɗum titre kono ene wayni ko kamɓe ɓeɗo candidat ji fof ɓe mbawi wiide wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ɓe gondani hen surtout kanko républicain et surtout en kanko hoore makko wasde mo weltade sibo oɗo sa joni parti makko parti républicain nana ƴeewa wadde feeji fof beele kanko hoore makko mo omo natta wonde candidat ponto ɓe jinno ƴeftinede goɗɗo ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko idi kanko hoore makko wiide wonde ko so tawi woni maire o jogorani liggodirde e fati immigration toon to New York hono kanko Andrew Cuomo e kanko kadi Mamdani ɓe mbi wonde ene wayni ko kamɓe kono ɗum ko hunde nde nde ɓe jogorani wadde kadi ɓe beltaki ene mbi wonde ko ene wayni ɗum fof provocation ngaji kanko administration Donald Trump ko addata toon to New York fiftinde on tan New York kadi ko état démocrate mo kanko Donald Trump woni peeji muɗum dillinde toon no dillinirta nokkuji goɗɗi ni donc ko fate débat o ene wayni ko ɓeɗo tata fof goto mum fof dara ko gasɗude ɓeydude sudde toɓɓe goɗɗon kono noon wayni ko caggal débat o e ko fama tan hono kanko Mamdani hawnaki toɓɓe makko kadi ɓeydima seeɗa ene wayni ko kanko Mamdani kadi yimɓe hewɓe supporteur uji ko kaali mbi wonde ko ene wayni ko haala makko ɓuuri wonde haala nan ni kadi ene wayno oɗo sa joni sondage uji jaltuɗi en holla wonde komo jogui hakke 46% kono ene wayni ko kanko Andrew Cuomo o tellima kene wona 31% o so kañum yaara 12%. ko jiida ɗum ɗon toon to New York ko siftin ɗon tan ko ñande talata nde hono kamɓe service immigration ɓe janino toon to New York ɗum noon nokku gonɗo toon to Canal Street toon to New York e oɗon nokku kadi ene wayni ko wiide maɓe ɓe garno ko ƴewde sibabu nde ɓe keeɓi nananlaji walla ɓe keeɓi ɓeɓe kalana wonde ko yimɓe nan toon ene jeeya gueɗe ɗi kaɗaɗe ɗum noon ko guila e marchandise aji e kadi woni yimɓe kadi nan toon kadi ko yimɓe criminel ko wawi wonde fof ɓe gari toon nde ene wayni ko seppuji goɗɗi kadi garino jane maɓɓe ɗiɗon seppuji kadi ene wayni ko ɓe mbawi nangude hen kadi yimɓe taw ɓeɗon yimɓe kadi ko yimɓe ɓe mbi wonde ko jani police officier ji walla jani yimɓe maɓɓe immigration ko teskita hen tan nde ɓe gari nde kadi nde seppuji ɗi gummi nde hen ko otoji mawɗi taw ko otoji guerre gadda toon taw ko homeland sécurité addi ɗumen tumnata hande ko winda toon to homeland sécurité ɓe mbi ɓe nangui yimɓe jeenoɓe ɗum noon ɓeɗo yimɓe fof ko yimɓe mbiyata illégal en donc ɓeɗon yimɓe kadi ene wayni ko wonande joguiɓe hattan fof ne mbawi yaade service immigration ko mbiyata homeland sécurité ma yi toon ene wayni ɓeɗon yimɓe nangaɓe jeenoɓe ene jeeya hen Sénégal naɓe ene jeeya hen Mauritanie naɓe ene jeeya hen Mali naɓe Guinée naɓe ɓeɗo fof wiide mabɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa joguiɓe histoire walla joguiɓe casier judiciaire saltiɗo donc ene jeeya hen joguiɓe document ji ɗi gona gonga halluji taw ko réseaux sociaux ji walla joguiɓe drogue aji walla hen saji waɗɓe crime aji ɗi ganduɗa en taw ko kaɗaɗi walla won hen mam jogade woni ɗiɗon bonandeji kadi ene jeeya hen yarde walla kañum horumu yeyde ko yarate donc ko siftin ɗon tan ko toon to immigration janno ñande talata nde ɗum noon ko toon to Canal Street kadi ko nokku gandaɗo ko yimɓe hewɓe taw étranger ji ko ɗon jeeya en heewi ko yeyete ɗon ko butikaji donc nde ɓe gari nde waɗi dérangement no feewi waɗi pelmodiral hakkude kamɓe civil en wonnaɓe toon e kamɓe kadi service immigration tunnel hande AP News ko haali mbi wonde hono kanko maire mo New York maire Eric Adam o wi kanko hoore makko ene wayni ko siftini yimɓe kono service policier ji gonɗi toon to New York en jimani makko hay goto men wallani ɓeɗo en yimɓe immigration arɓe toon e ɗum noon on kanko hoore makko mo condamni ɗum ɗon o wi kadi ene wayni ko yimɓe ɓe administration Donald Trump wiyata wonde ko criminel en ngala kayitaji wonɓe toon o wi ko kañumen koye yimɓe policier ji wonɓe jimani makko ballata immigration nangude ɓeɗon yimɓe par ce que ɓeɗon yimɓe ko yimɓe hay crime goto o yiyani mumen e kadi ene wayno toujours ko continue ɗumen bisimilla habaruji men to États-Unis nde tunnede kadi ko winda toon walla ko yalti toon to CBS News ono neɗɗo goto mo ganduɗa kanko Donald Trump o yafinoma ɗum noon ko yimɓe takkanoɓe e nder janngu congrès toon to ñande 6 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas go kanko Donald Trump mo yafino tan wonani hay lebbi ɗiɗi ene wayno nanggama kadi ɗum noon nangi ɗum ko FBI e police donc kanko jaaro duuɓi 54 ko wiyete ko Christopher Monahan o ene wayno ko windi kanko hoore makko texte ene wayno oɗon o nanga ko par ce que o winde texte o wi wonde ko alay saago wara oɗon Hakim Jeffrey toon to New York ɗum noon ko événement ji baɗoji toon donc e nder ko windi ko wi wonde ko Hakim Jeffrey ko neɗɗo waɗgoni yanke o terroriste
ɗum no il faut ko waɗa ɗum donc caggal nde nangande en wayno ko yimɓe heɓe condamné oɗo violence condamné kono ene wayno ko haysinde ko kanko Hakim Diafe kanko woni numéro 2 ene wayno ko gonɗo numéro 1 hono républicain Mike Johnson kañum hoore mum condamné oɗo attaque wi ɗum ɗo ko violence kono noon e wayno ko ɗeɓi fuynide haala ka wi wonde ko kamɓe démocrate en ko kamɓe woni haaluji maɓɓe ne ñaaɗi ɗum waɗi adde violence uji ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɓeydoyi caɗele oɗo saha joni hakkude kamɓe républicain kamɓe démocrate habaruji men international toon to sénégal e tumnade kadi ko winda toon to sénéweb hono avocat ji kanko ancien président Macky Sall yinnaɓe wadde conférence ɗum noon koko fate ne gueɗe ɗe ganduɗa politique toon to sénégal et surtout kadi gueɗe kalteɗe oɗo saha joni ɗiɗo kalisaji mbiyaɗi ñamale cuuɗaɗi ene wayno ɓe jinno wadde conférence mabɓe toon ko hôtel aji gonɗi toon to sénégal kono noon tumnade hande goto e avocat ji makko kanko maître Amadou Sall o wi wonde e wayno ko oɗo saha joni kala hôtel moɓe noddi ene wayno koko salima ɓe waɗandeɓe réservation ɗum noon ene wayno koye ndeɗon yamiroɗo firti wonde ummi koye laamu ɗum waɗi donc kamɓe ɓe ndendi toon to Mermoz siège parti mo kanko Macky Sall ardi ko ɗum tan woni sababu pourquoi ɓe ndendi toon donc e wiide mabɓe kadi ene wayno ko kala ɗo ɓe hôtel moɓe nodduno e Dakar salima jaɓandeɓe ɓe ndenda toon ɗum noon ko e wiide mabɓe ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa kamɓe laamu ngu oɗo saha joni eɓe mbaɗi pression ko fate en haddi kamɓe parti mabɓe kamɓe APR wadde conférence uji noɓe jogui habaruji men hande toon to Burkina Faso e tumnade kadi ko yalti hono kanko gardiɗo leydi Burkina Faso hono Ibrahima Traoré o wi wonde ko ene wayno ko à partir de hande ɗum noon ko haali ko wi wonde ko à partir de hande ala neɗɗo Burkina benaji ɗum noon surtout liggotoɗe laamu hankkadi poɗɗo yaltude leydi ndi ene safroye ɗum noon ko ari ko caggal nde kamɓe konoɓe mahi toon hôpital mo ganduɗa hono mum ala ɗon e région he e hôpital o kadi ala ko wala hen donc ene wayno ko kanko Ibrahima Traoré wi ɗum noon pourquoi ministre uji walla yimɓe liggotoɓe laamu ene jahani paya caggal leydi taw hôpital ɓurɗo mawnude ene maha toon to Afrique banggue rewo e kadi ene wayno ko tereɓe e heblaɓe ha no fewi ene kadi ne gadda ɗon ene wayno oɗo saha joni kanko Ibrahima Traoré gardiɗo leydi Burkina Faso jaaro hande duuɓi 37 ko ɗum woni ko fewji siftin ɗon tan oɗo hôpital mo haɗo toon to Burkina Faso ko teskiraɗo kadi ko ala joguiɗo kaɓirɗe hono oɗo hôpital no jogori ni tumnade kadi ko yarti habaruji men en toon to Cameroun ha hande ne wayno ko fayre woni toon walla ko kumpo woni toon wonande hol gañiɗo woteji banɗoɗe ñande 12 octobre ɗum noon ne wayno hay sunde ko kanko Ciroma kalɗo ñande 14 octobre wonde ko woteji ɗi ene wayno ko kañum gañi ene wayno oɗo saha joni ene wayno ko goomu toppiti ɗi ko fate woteji toon to Cameroun wayno ko hande ala ko haali to ɗum noon ne wayno ɗeminawki hakkude nogas jeegom e nogas jeeɗiɗi ɓaɓe kala ko fate ɗiɗo woteji donc ene wayno ko tumnade hande ko laamu ngu ko haali wi wonde ko kanko Ciroma ko haali ko ɗum ɗo ko yidde bonnude haqqillaji yimɓe ɗeɗo gueɗe ɗi ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko gueɗe kersiniɗe kadi ɗum ɗo henna ko wona wonde helli feere ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Ciroma e ko haali ko e nder campagne o ko guila ñande 19 octobre o wi wonde ene wayno ko e 16 département ji gonɗi toon to Cameroun wiyende woni ko kanko gañi hen kene ɓuuri 80%. donc hande tumnade kadi ko kuma ene wayno ko résultat ji gaddaɗi ɗi foof wiya wonde ko ene wayno ko kanko ɓuuri jogade majorité kene won 97 toɓɓere 31%. ɗum ko woteji baɗɗi toon to nokku biyeteɗo wuuri alors ko kanko Paul Biya o dañi tan ko 12,41%. ɗum noon ko ɗum nokku ɗum noon ko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe laamu ngu e kamɓe kadi observateur goni toon ɗiɓe gartaki sibabunde kanko fatani ha oɗo laamu toppiti fate élection ngaji bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jo Sar ma en kadi joni Tidiane Niang o wawi rokkude en kadi élément mo jogini en ko fate coftal ɓelle Tidiane Niang bisimilla en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare gaddoɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie pottitte ñalngu tataɓijo championnat mo leydi Mauritanie Super 1 ma fuɗɗo ñalawma 7 lewru octobre 16h15 GMT to stade olympique mo Nouakchott FC Tabrak Zaine ma hewdiri kippu FC Samal 16h30 GMT to stade mo Liksar kippu FC Liksar ma hewdiri kippu Nouakchott King 16h30 GMT to stade municipal mo Keydi kippu Keydi FC ma hewdiri
hiwdir kippu ASC Sinim 16h30 GMT to stade Cheikha Boydi kippu ASC Douane ma jabbo kippu ASC Police nyalawma alet nogas jeegom lewru octobre so woni 16h GMT to stade Moatar kippu FC Zaidan ma hiwdir kippu Inter Nouakchott 16h30 GMT ASC Zandri ma hiwdir kippu ASC Pompier to stade Cheikha Boydi hajon ko fate kabru chafsal balle nder leydi Mauritanie hono keblo kippu ASC Lexar nyalawma hande holliti o dimisioni gardigu makko taw ko kippu Lexar ndido mbadi ari ko caggal lebbi jeegom hono odo keblo bitedo Alpha Ba nyalawma hande holliti o dacci gardigu kippu Lexar windande kippu Lexar jamma hande be koliti be nomi hono keblo togole bitedo Dosu odo Dosu medi ardade kippu Lexar hadaw ya ASC Police e kippu Aza Concorde kippu ASC Sinim hadaw ruttato kippu KDFC Lexar be koliti odo entraîneur togole bitedo Dosu kanyum ardoto kippu ASC Lexar de do potite commission discipline mo fédération mo leydi Mauritanie bayinago mabbe jamma hande be koliti hono entraîneur kippu ASC Pompier suspenda mo potite jeegom wadamo amande hono 4000 emery Tournoi international basket rose ma fuddo nyalamu jango nogas nayi lewru octobre ha nogas jeegom lewru octobre to ancien maison de jeune do Nouakchott woni 17h GMT Aboubakar Koita ko ataka équipe nationale mo leydi Mauritanie nyalamu hande potal mabbe conference ligue européen waddi logidi de équipe mako ASC Athènes boyat joueur to ASC Lausanne to Suisse nyalamu hande potal mabbe conference ligue équipe mabbe way hebde deuxième victoire mabbe Jeudi potite Europa League nyalawma hande Celta Vigo kanyum hebi polge yeso kipu Nice ko logidide logol gotol Nottingham Forest kanyum hebi fartange yeso kipu FC Porto taw ko logidide ndiga gudiran kabruji men chofsal bali championnat ji dunde Europe ma puddi to nyalawma jango darden ko championnat mo leydi France Ligue 1 18h45 GMT Paris FC ma jabbo kipu Nantes championnat mo leydi Angleterre nyalawma jango Leeds United 19h GMT ma hiwnder kipu West Ham championnat mo leydi Espagne potel nyalawma jango 19h GMT Real Sociedad ma hiwndiri kipu FC Sevilla kabruji men cofsal balli ko do kaade en calmini hettiyankoɓe halirde radio wolto mbawi wonde fof jan nyang a jaram bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio sar habruji min jogonoon e ɗemgal Pulaar e oɗo nyalawma alhamis nogas e lewru octobre hitan ujunaji nogas joyi gasi yalaɓe musidɗo mon Amadou haalduno e moɗon baldirɗen oɗo journal ko Tidiane Niang joɗiniɗen to Nouakchott e kanko Foutanki Diaw directeur programme Jeudi ton to Nouakchott en mbaala jaam ha jang kadi on jarama.